Ina jeyaa e dilli jaaduɗi e ngol koolol 33ɓiwol Saint-Louis Jazz, pijirlooji pine Senegaal. Ɗo e dingiral Baye Ndar, leƴƴi tawaaɗi e leydi ndi fof, kala heen leñol ari hollirde hoore mum, feññinde pinal muɗum. Ñaaƴooji gonduɗi e ɓoornanteeri nduttinoondi e fina tawa, ngamri, njimri, haa e njalniika. Faandaari ɗe dilli coomdaaɗi e ngol koolol jazz ko rokkude yimɓe ɓe fartaŋŋe yiytaade koye mumen no haanirta ni e ko waɗetee ko. E wiyde Idrissa Benjelloun, hooreejo koolol Saint-Louis Jazz ngol. Eey, ɗen dille kadi ko ngam rokkude e sukaaɓe naalankooɓe wonɓe ɗo, kono kadi e yeeɓooɓe ɓe coftaani e jazz no feewi, ɓe mbaawa yiyde koye maɓɓe e koolol ngol. Ɗum ni ina jeyaa e muujiba koolol ngol, udditaade winndere nde, kono ñiiɓde e fina tawa men. Moni kala holliriiɗo pinal muɗum fijaama, amaama bawɗi ɗi tunngi tigi rigi e o kikiiɗe ɗo e dingiral Baye Ndar biyetenengal Place Faidherbe.